Bismillaahi, fuɗɗoraade innde Allah, Geno gooto goonuɗo kala ko woodi, mo goodal woodaani gaagaa mum, tagɗo yimɓe e jinneeji, tagi leyɗeele jeeɗiɗi, tagi asmaan jeeɗiɗi, tagi kala ko njiyeten e ko naneten. E juulde e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo winndere. Banndiraaɓe, yeewtere men hannde kaaleten ko e ɗemngal Pulaar. Banndiraaɓe, oɗon keewi nande jogii ɗemngal ko renndo. So wiyaama renndo, ko mawɓe, sukaaɓe e debbo e gorko e fof. Sabu renndo Pulaar fotaani jooɗaade gaagaa janngude Pulaar. Enen kala eɗen poti janngude Pulaar. Eɗen poti kadi haa jooni haalde Pulaar. Mbeɗe heewi wiyde e nokkuuji keewɗi, enen fotɓe haalde ɗemngal Pulaar, sen kaalaani ɗemngal Pulaar, tuubaak ladde o haalata Pulaar, hay sinno hannde ni eɗen njiya tuubakooɓe haalooɓe Pulaar. Kono banndiraaɓe, ko dafaaɗo anndi rafi mum, ko muusaaɗo anndi ko muusata ɗum. Banndiraaɓe, hannde leƴƴi mo ngonduɗen ɗi, bannge fof, ngonɗen koye hare de, koye hare mawnde ngonɗen, kono e hare nde ko hare pinal. Hannde leñol fof ne eto ƴeewde jaambareeɓe, ƴeewde winndooɓe, ƴeewde yimooɓe, ne waɗa ɗumen dow, ne teddini ɗumen. Sabu ɓeen so ƴellitiima, leñol ngol ƴellitoto. Enen kala eɗen poti janngude Pulaar. Jibineede e renndo Pulaar tagataa ma waawde haalde Pulaar walla winndude Pulaar. Ɗemngal fof haani ko janngeede. Ɗemngal Pulaar foti ko janngeede, fotaani welsindeede. Welsindaare no waawi wonde fof moƴƴaani. Ko ɓuri bonde ko ni, a yiyat ɓii pullo kaala e sawnde makko Pulaar, o wona e jalkitde mo walla ni o wona e ufnaade mo. Banndiraaɓe, sinno tan wona ñarsingol yoga e banndiraaɓe, oɗen nganndi heewɓe mbinndata, heewɓe tawnoo ko ɓaari kuɗumi men haa jooni. Hannde, so tawii eɗen pawa yeeso, walla eɗen mbaɗa yeeso, naalankooɓe e yimooɓe, winndooɓe kadi ko heen njeyaa. Hannde, so a naati page gooto binndiyanke, a waɗi ɗum partage, a waɗi ɗum aimé, walla a naati e vidéo ji mum, a waɗi ɗum partage, walla a waɗi ɗum aimé, walla chaîne mum a aimi, haydara bonnantaa ma. Kono ɗum ɗo kadi ne tagana leñol ma ɓeydaade, ɓamtaade. Sabu binndoowo walla jimoowo on so dañii huunde ko leñol ngol fof dañi. Banndiraaɓe, wasiyu daɓɓo, mballondiren, njiɗondiren. Sen mballondiraani, en njiɗondiraani, ko caggal tan ketten. Enen leñol Fulɓe haydara mankaaka. Wonaa jawdi, wonaa ganndal, haydara mankaaka. Wadde ko tagi men nokku to ngonɗen ɗo, holko saabi en ndiraani ɗon? Saabi ɗum ko en mballondiraani. Yimɓe ma mballondir. Yimɓe so ngondi ma mballondir. Hay kulle ladde ne mballondir saka yimɓe. Banndiraaɓe, eɗen poti miijaade, miicoɗen, ngannden ko ngonɗen e dow mum ko. Banndiraaɓe, aduna o fadaani hay gooto de. Aduna o hay gooto fadaani. Eɗen mbiya enen, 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 ƴeewtoɗen koye men feewi, ƴeewtoɗen golle men, ƴeewtoɗen kadi ɓerɗe men. Ko enen kadi koye men ƴellitaade, hay gooto haɗaani men. Sen mballondiri, sen ngonti neɗɗo gooto, ko njiɗɗen fof en keɓat, hay gooto waawaa haɗde men heɓde ɗum. Banndiraaɓe, tiinnoɗen, ndokken koye men teddungal, enen teddinata koye men, ne goɗɗo waawa teddinde men. Ke mbannaani koye men, goɗɗo waɗantaa men hakke, ñaagetaake teftete.